darɗe jeegom. Darɗe jeegom juulete. Darnde fof Fatiha laawol gootol. Iza jaa nasrullahi 35. Walla mbaɗa laawol gootol sa hattanaani. Qul huwallahu ahadun laabi 35. Darɗe jeegom juulete. Darɗe jeegom juulete. Darnde fof Fatiha laawol gootol. Iza jaa nasrullahi laabi 35. Walla laawol gootol sa hattanaani ɗuma. Qul huwallahu ahad o kam laabi 35. On kam waɗ ɗum. Darɗe jeegom juulete. Darnde fof Fatiha laawol gootol. Iza jaa nasrullahi laabi 35. Walla laawol gootol. Qul huwallahu ahadun laabi 35. Sa juuli ɗe darɗe jeegom, Allah jaɓan ma juulde ma, Allah jaɓan ma koorka ma, Allah wossiro bonɗi ma ɗi watta ɗum moƴƴi. Kala bonɗi ɗi joginɗa, Allah watta ɗum moƴƴere. Walahu min al ajri, keɓa baraji. Kala harfu mo jannguɗa e Fatiha o e cimooje ɗe, mahaniɗa hen wuro to aljanna. Walahu min al ajri fi kulli harfin qara'ahu madinatan fil jannati. Kala harfu mo jannguɗa e janngin ma, mahanɗa hen wuro, wona hay huɓeere ko wuro, mahanɗa hen wuro to aljanna. Keɓa baraji e jobdi, hono on ñamminɗo denndaangal moƴƴuɓe leñol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Darɗe jeegom juulete. Darnde fof Fatiha laawol gootol. Iza jaa nasrullahi laabi 35. Walla mbaɗa gootol. Walla sa waawa, ndaɓɓiɗinɗa kam e 35. Qul huwallahu ahad.